jamhira mun bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alarba gas jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar guidoɗen habruji mum kote États-Unis hono kanko gouvernement makko kanko Donald Trump wonmo nomi yo won conseiller makko ene wayno wi wonde ko kañum hoore mum waɓe poursu hono guerre gonɗo toon to Ukraine e hakkude Russie yo darto ko yaaci ɗum ɗon so tawi ɓe ƴefti laamu habruji men international ma en jaaton to Mauritanie ene wayno ko janggo woni manditare goɗo feeto noon won ko weltiɓe won feetoɓe peeto ko sunare toon to Palestine yimɓe hewɓe yaltunoɓe Liban puɗɗima artude ko caggal nde nanodira waɗa yo jeygol darto toon haare wonde hakkude kamɓe Israel ka e Hezbollah ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude ɗo journal ma en jañi hen joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare toon to Florida kanko Donald Trump gouvernement ma kesso mo walla jogoɗo jooɗade o ko teskita tan hande hono kanko Elon Musk ko jeeyaɗo gomu halfinaɓe fewnide laamu no laamu laamorte gouvernement efficiency nder tweetuji ɗi o waɗi hanki jamma o ɗiɗon tweetuji ne wayno ko sakti en yimɓe ɓe ganduɗa inde mumen taw ko yimɓe liggotonoɓe e liggueyaji fédéraux ji ɗum ɗo noon ko violation kono noon e wayno ko ha hande woni koye discuter surtout kanko Elon Musk ko oɗo saha joni hutorto ko plateforme makko pour wonde kamɓe laamu kesu Donald Trump walla guila e campagne mum e yoɓe kutor ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa en wayno ko oɗo saha joni kamɓe yimɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral ɓe fof eɓe no puɗɗi jogade kulol guila nde kamɓe ma won yentiri joni hono kanko Elon Musk e kanko Donald Trump ɓe mbi wonde ko maɓe ceekkene wona kene ɓuura 1.5 ujunere neɗɗo taw ko yimɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral taw ɓen liggotono galleji men ɓe porse ɗumen garta mbatta liggade bureau ji walla ɓe ceeko ɗumen hanki kadi kanko hoore makko yaltinde won yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe bureau ji taw ko ɗiɗon bureau ji wi wonde ko bureau ji ko liggueyaji fenade ɗum noon ko hunde nde ganduɗa oɗo sahaji no watta guila ko jiiɗa e ɗum kanko Donald Trump en wayno kadi wonmo nomi yo won conseiller makko oɗon militaire wonno Keith Kellogg wiyete kañum hoore mum ko gonduɗo ene makko supporter makko ene wayno e nder déclaration kanko Donald Trump ko haali wi wonde ko on wondi koye makko guila fuɗɗode e kadi ko kamɓe gondi tout le temps kadi kamɓe ɗiɗo maɓe liggoto pour beele forsude jaam beele dañe toon hakkude Ukraine e Russie o ɗum ɗon kadi maɓe ballu kadi hono Amérique e aduna o gona kadi e kisal ɗum kadi ko kanko Donald Trump haali ɗum e nder publication makko toon to mbiyata Truth Social ko jiiɗa ɗum ha hande no wayno kamɓe yimɓe jogorɓe wonde laamu Donald Trump wonen fuɗɗiɓe hulɓinede won ɓatikeji bellaɗe mabɓe taw ɓatike ƴin mbiya wonde ko ma bomboji mbaɗe galleji mabɓe ene jeeyano hon kanko cuɓaɗo yo won porte parole makko kanko Donald Trump biyeteɗo Caroline Leavitt ene wayno kanko hoore makko wi wonde ko gueɗe kewɗe mbaɗa neldama e makko wiide wonde ko barateɗo goɗɗo kadi ko ancien parlementaire biyeteɗo Zil Zeldin kañum hoore mum komo Donald Trump suuɓi yo won yo ardo agence protection de l'environnement kañum hoore mum ene wi wonde ko heeɓi menace uji taw menace uji ɗi henna ko yimɓe pro-palestinienne donc wiide makko kanko Zil Zeldin o wi wonde ko ɗiɗon menace uji walla ɗiɗon bomboji nde nelda galle mabɓe kanko e famille makko fay goto mi ɓalato goɗɗo kadi ko Elise Stefanik kañum hoore mum kono mo Donald Trump ƴefti yo won ambassadrice Amérique toon to Nations Unies heeɓi message uji wiide wonde ko bomboji ma nelde galleji men ɗum noon ko wawi wonde fo FBI kañum hoore mum wi wonde ko ala foof ko famɗinte ko fate ɗiɗo menace uji donc ma continue wawde rende wawde kadi wattude haqqillaji ko yahata weeyo ko wawi wonde fof no kanko président Joe Biden ene wayno dewo haalna ɗum nde kanko hoore makko wi o feeli ɗum ɗon o wi ɗum ɗon ko hunde nde fotani wonde surtout yen kala ko fati fitinaji politique fotani wonde e ndiɗo leydi ɗum noon ko wawi wonde foof ɗum ɗo fof kadi ko battande woteji walla campagne ɓennuɗo en pour woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e kadi kanko hoore makko Donald Trump kanko hoore makko meeɗi hakkillaɓe ɗiɗo ɗeeɓi hen warede sibabunde yimɓe daranoɓe feldudam habruji men international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie janggo woni feeto indépendance kanko noon gardiɗo leydi Mauritanie o Mohamed Cheikhul Ghazouani ene wayno hande o ƴefti konngol o haali hen haala kewko ma en dutto e jañoɗen e communiqué o hawnaki janggo sira tan woni Mohamed Cheikhul Ghazouani o wonde komo yaafi noon temdere e yimɓe sappo prisonnier ɗum kadi ko décret mo waɗi haysinde ko feeto indépendance ene célébré oɗo ñalawma tugi hitande ujunere 1950 ene wayno ko hande teskitte tan ko
tonto Mauritania hande ne wayni ko tuggi hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ene continue teskitede wonde nogas jeetato neɗɗo te nogas jeetato militaire nanganoma toon to wadi ɗum noon ko kam biyeteɗo inal ene wayno ɗum kadi koye laamu ma wiya wonno ɓeɗo fof panda e oɗo ñalawma ɗum noon ko tuggi jamma nogas jeeɗiɗi ha nogas jeetato ko ɗum waɗi toon to Mauritanie ha hande won feetoɓe wonde ko manditare leydi ndi nde heeɓi indépendance mum kono noon kadi won kadi woyoɓe oɗo ñalawma kadi ko ñalawma ɓaleɓe militaire uji Mauritanie kanko ma wiya laamu makko yamirino ɓeɗon yo mbaɗe e ɓoggi mbaɗe daade mumen toon to kan gonɗo toon to inal noon woni koye diwan Nouadhibou ko wawi wonde fof ene wayno ko e laamu makko kanko Abdoulaziz gonɗo oɗo sadio jonde kaso kanko hoore makko ƴeewino ɗaɓɓude wadde maslaha ɗum ɗon ko ɓuri hewde ɗiɗo famille aji mbarani continue ñagade wonde koyo oɗo jeeye yo laamu ngu heftini ɗum kadi adda hen ko leeri pour kam haysinde ma ɓe gartirtaki kam beele affaire mumen ne haale ha leera donc ɗum woni Mauritanie to oɗo ñalawma janggo nogas 17 novembre hawnaki ma won feetoɓe ne belti sibamon ko manditare wonata ko 60 ɓiiro hitande nde Mauritanie heeɓi indépendance mum kono noon kadi ma won kadi ñalawma mo ganduɗa won yimɓe kadi ko ma kollu sunaru men sibaruti ɓeɗo sagataɓe nogas jeetato mbaranoɓe toon to ha hande toon to Mauritanie ne tungnadi kadi communiqué gummiɗo toon to kalam hono toon to Mbagn diwan Mbagn ne woni ko cummunen toon waɗi ɗum noon ko hakkude wuuro wiyeten ko Jawaldi Mango noon woni koye commune Ñabina Garlol e wuuro wiyeten ko Cooga ɗum noon oɗon wuuro Cooga woni koye commune Déba e Hijjaji ɗum noon noɓe mbirini en wayno ko nguɗo cuumu ari waɗi ɗum ko sibabunde won neɗɗo gonnoɗo toon goto on jogino fuur o kadi ko ƴulɓe walla ko leɗɗe guure takkiɗe ɗum ɗo en jiiɗi puɗɗi yiide tan ko cuurki ɗum noon kañumen fof doggi holno ɓe ñifiri nguɗo cuumu ɗum noon kadi ko hunde hawde yimɓe wonɓe toon oɗon zone surtout en oɗo dumunu fof toon to Mauritanie diwanuji gonɗi toon ɗi ene haaɗa ene hutorade jeygol taw ko leɗɗe ko ɓuuri hewde e fuuruji kutorto ko wiyete gaz ko wawi wonde fof caggal nde guure takkiɗe ɗum ɗe kañumen koyemen fof ne gaari ñifde nguɗon cuumngu kadi mi mbi juuti ɗum woni kilométre 5 won hen yimɓe arɓe notiɓe ɓe ene wayno ko won hen garno ko ñifde cuumngu kono won hen garno ko kanko hoore makko joguinoɗo ɗon four pour nanggude wardema caggal no maire uji ɗiɗo commune uji ɗiɗi gaari e kañumen koyemen kadi oɗon fitin gonnoɗo sibabu nguɗon cuumu nande nangga oɗo sa jonto gendarmerie gonɗo toon to Mbagn ko wawi wonde fof ene wayno tungnade ha hande alkalam cuumu ngu ene wayno dartima oɗo sa joni cuumu ngu kadi ari ko saaha mo ganduɗa en remoɓe toon to oɗon région goni koye campagne e kadi kañumen koyemen koko kaɗani hay soppude leɗɗe pour wadde galleji pour rende guesu men ko wawi wonde fof ene wayno cuumu ngu dartima oɗo sa joni ha hande toon to Mauritanie tungnade journal biyeteɗo Rimna hono kanko gonnoɗo directrice général Kamek noon ko central d'achat de médicaments équipement et consommables médicaux ko goomu laamu toppitiɗo ko fate kala no leɗɗe codirte kala no équipement ji codirte gueɗe ko yadata safruji no codirte ko kanko ardino ɗum kanko oɗo debbo noon e wayno ko e tungnade kadi e conseil de ministre ko fewji ɓe ceekimo e oɗo ñalawma ala kanko debbo noon wiyete madame Oumel Vadi Minte Sadek ene wayno o sakama e poste makko toon to direction ɗum noon fof waɗi ko caggal nde enquête waɗi tawi won gueɗe kewɗe baɗoje toon to direction mo ardi o taw gueɗe ne waɗi fraude e kadi no business aji mbaɗirto toon ni ɗum fof ɗe jaadani lawol ko wawi wonde fof ene ko conseil de ministre seekimo hande kanko oɗo debbo noon biyeteɗo ummo woni kanko ardi oɗo société gila mars hitande ujunnaji 2017 habruji men international hande toon to Sénégal e tungnadi kadi e journal biyeteɗo Seneweb koɓe kaali ɓe mbi wonde ko conseil constitutionnel mo Sénégal en wayno ko waɗi hande déclaration e oɗo ñalawma alarba wiide wonde ko résultat ji élection ngaji bannoɗi ñande 17 lewru novembre ɗum noon e wayno ko kamɓe oɗo conseil constitutionnel ɓe mbawi confirmer ɗum hande ɓe jaaɓi ɗum hande e oɗo ñalawma nogas 7 lewru novembre e ɗum noon e wayno ko tungnade kadi e communiqué no haali tungnade e article tataɓo e oɗon décision mbi wonde ko résultat ji définitive élection ngaji ɗiɗon ɗum noon taw ko kañum koyemen en date e bureau ji vote kadi ne mbaɗano e journal officiel de la République en woni ko kamɓe conseil constitutionnel ɓe jaaɓino ɗum ɗon ko siftinde on toon ko caggal sibabude ɗiɗo woteji bannoɗi ñande 17 lewru novembre hono ko Pastef jogui majorité pour to assemblée mabɓe national kono ɗamina ko kanko Tayyip Daf ko kanko jogori wonde président assemblée rewi e Pastef ko hono ko takku wallu
mo Macky Sall ardi kañum ne jogi 16 jonde rewi hen ko Amadou Ba ne jogi jonde 7 o wawi wonde fof en woni ko conseil constitutionnel tawde reconnaissy ɗum no hawnaki ko kanko Bachir Diomaye Faye e wiide mabɓe ƴeewa joƴƴinde assemblée nationale mabɓe ko yacci e ɗum ɗo kadi ma e wiide mabɓe ma walluɓe kadi wadde plan ji mabɓe ɗi ɓe jogino koɓe mbiyata projet mabɓe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi toon to Mali e tungnaade kadi habaruji gummiɗi to Africa News hono ene wayno ko dartiɓe malinaɓe nangi cadre uji 4 taw Canada naɓe wonnoɓe liggotonoɓe toon e société ji gasoji kanŋe ɗum noon ne wayno ko société wiyete ko Barrick Gold won yimɓe mabɓe nanggama toon e tungnaade communiqué moɓe mbaɗi donc ɓe goni koye kaldigal oɗo saha joni pour ƴewde holno ɓeɗon ɗaccira ɗum ɗon noon ko hunde hewde wadde toon to Mali surtout enne kamɓe militaire uji wonɓe toon de tuggi tan hitande ujunnaji 2 eɓe mbaɗi pression ngaji no fewi e yimɓe asoɓe toon minore surtout ko fate kanŋe pour wonde won impôt ji walla won gueɗe ɗe poti yobde jawdi fundi artude e laamu ene wayni ko ɗum ɗon won artani no fewi ene wayni ko e darɗo linduɗo lewru hono gardiɗo société australienne biyeteɗo Resolute Mining e yimɓe e liggotoɓe muɗum ɗiɗo nangganoma toon to Bamako ɗum noon nanga toon nde ene wayni ko caggal muɗum oɗon société ɓe mbaddi maslaha e laamu transition ngo ardi ɗum hono kanko général Assimi Goïta ene wayni ko oɗon société biyete Resolute Mining kañum hoorumi yoɓi ken wona 80 millions dollars impôt ji ɓennuɗi e caggal muɗum kadi wima ma yoɓ kalis goɗɗo ko furo impôt ji kamɓe laamu Mali mbi wonde ko oɗo société no fonno yoɓe ko wawi wonde fof andaka taw holko woni sababu ɓeɗo Canada naɓe nanga ko directeur mabɓe général biyeteɗo Patrick Bistock wonde ko ɓe goni koye kaldigal hakkunde oɗo société canadienne walla ɓeɗo liggotoɓe Canada naɓe e hakkude mumen e laamu Mali wawi wonde fof laamu Mali ngu waɗi no koddu toon to Mali to pour wiide wonde ko holno impôt ji joɓirte e holno kadi minerai surtout ko fate kanŋe holno assirte toon holno yaltirta leydi ndi walla ko holko foti heddade toon mabɓe kamɓe malinaɓe e daroɗo hitande société ji ɗiɗi jeeyaɗe Canada biyeteɗe B2 Gold e goɗɗo ne wiya Allied Gold kañumen koyemen mbawino jabde ɗaɓɓale gummiɗe e gouvernement transition Mali pour ko fati impôt ji e kañum koyemen jaaɓi wonde koni ma ɗofto kuule kamɓe laamu transition militaire gongu toon ɗum Mali ngu waɗi pour ko fate no kanŋe ittirte toon to Mali habaruji men international hande toon to Palestine tewɗinade kadi habaruji gummiɗi radio France international hono jaɓodiral hakkunde Hezbollah e Israël en fuɗɗima gila subaka hande 4 du matin heure Beyrouth ɗum noon firti wonde ko jaɓodiral ngal hono kamɓe Israël en wayno maɓe jaltu nokkuji ɗum gonno toon to Liban ɗo e balɗe 60 e ɗum noon noon e nder koɓe nanodir noon kala nde ɓe jalti nokku firti wonde ko kamɓe soldateɓe Liban naɓe maɓe garɓe kamɓe ɓe gone oɗon nokku ɗum noon ko e nanodiral maɓe no Israël wiri konguɗi ganduɗa kanko président Joe Biden o wi wonde ko yimɓe Hezbollah hangen wayno ko gartata e ɗiɗon nokkuji mbaɗata toon yimɓe mumen e ko fama tan oɗo saha joni ɗum ɗo ko hawnaki ngal ɗo nanodiral ko nanodiral ngal jogorani hewde dole no fewi ko hawnaki kamɓe Israël kadi maɓe continue wiide wonde Hezbollah wonto woni baygoɗe ɓe continue guerre o ko wawi wonde fof ene wayno yiyama hande hono yimɓe hewɓe wonno yaltunoɓe leydi Liban surtout yanoɓe toon banggue toon to Syrie ene puɗɗi artude hay sinno ɓe mbiyanoma hoto ɓe gartu taw ha ɗum ɗo deeƴa kono noon ene wayno ko won hen ko feetoɓe won hen kadi ko weltiɓe nen garta e galleji men hay sinno won doole galleji mo ñama toon to Liban ko jiiɗa ɗum kanko laamu makko kanko Benjamin Netanyahu e nder kadi radio France ko haali o neldi ɓataki toon to cour pénal international pour wiide ɓe mbaɗa appel mo kamɓe ñawore waɗanode mabɓe hono kanko Benjamin Netanyahu pour mo nangue e kanko kadi gonnoɗo ministre makko défense biyeteɗo Yoav Gallant oɗon décision cour pénal international noon e wiide mum ɗum ko sibabude kanko Benjamin Netanyahu e ministre makko défense ɓe mbaɗi crime de guerre to yenna haare mabɓe toon to Gaza to Palestine ko wawi wonde fof ene wayno ko hadde décision ƴeftede pour wonde ko so tawi kamɓe cour pénal international eɓe dartino oɗo mandat dare ene wayno ko kamɓe Israël ɓe namdima ko yaaci wono cour pénal international yo darti ha keeɓa appel mabɓe fate kanko premier ministre mo Israël e ancien ministre défense pour nanggugol mabɓe ɗum ɗo noon oɗo communiqué noon ummi ko ummade toon to service aji biro makko kanko premier ministre mo Israël Benjamin Netanyahu gasni tan habaruji men ko jokkodirde e Tijani Niang ko goto joɗiniɓe en toon to Mauritanie o woro en kadi élément mo joginen ko fate sport Tijani Niang bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe halirde radio Sare joni kabaruji men coftal balli
gadorɗen kabaruji men coftal ɓali ko jencude kiwdira ligue des champion ki hiide hannde kippu étoile rouge do belgrade kañum heeɓi polgue yesso kippu sudgas loggi joyi loggol gotol. Aston Villa kañum jabbino kippu Juventus kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki 0-0. Lille kañum yehe nder terre Bologne fi ɗum loggi ɗiɗi loggol gotol. Celtic Glasgow kañum jabbino kippu Club Brugge kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki 1 partout. Dortmund kañum heeɓi polgue yesso kippu Dinamo Zagreb loggi tati ndiga. Liverpool kañum jabbino kippu Real Madrid ko Liverpool wawi heɓde polgue yesso kippu Real Madrid loggi ɗiɗi ndiga. Benfica kañum yehe nder terre Monaco fi ɗum loggi tati loggi ɗiɗi. Ha joni ko faten ndiɗon mbaydi kiwdire ligue des champion ñalawma hanki kippu Bayern Dominique kañum heeɓi polgue yesso kippu Paris Saint-Germain loggol gotol ndiga. FC Barcelone kañum heeɓi polgue yesso kippu Brest loggi tati ndiga. Bayern Leverkusen kañum uni kippu Salzburg ha ɗiggi loggi joyi ndiga. Inter do Milan kañum heeɓi polgue yesso kippu RB Leipzig loggol gotol ndiga. Manchester City kañum jabbino kippu Feyenoord Rotterdam kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki 3 partout. Arsenal kañum yehe nder terre Sporting fi ɗum loggi joyi loggol gotol. sen gumim ko fate kabruji ligue des champions dunde Europe en gartat ɗo e lamorgo leydi Mauritanie ñalawma janggo alkamisa nogase jeetati lewru novembre hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi jaabi hatirdi final coupe jean mo leydi Mauritanie jogori hiwdir ko kippu AS Sinim kañum jogori jaɓɓade kippu FC Tabrakzene sanga waktuji sappo e jeeɗiɗi woni 17h GMT to stade Cheikh Hawoul Bodiam. Ha joni ko fate ndiɗon mbaydi gardiɗo fédération mo leydi Mauritanie waɗi jillu to wuro Nouadhibou ngam ƴewde gonka stade municipal tawte to wuro Nouadhibou. Caggal nde fédération mo leydi Mauritanie ƴetti pellitte ko fate kiwdiri équipe nationale mo leydi Mauritanie foof jogori jouede ko to wuro Nouadhibou. Aliou Cissé gonnoɗo keblowo kippu leydi Sénégal o yeddi haaluji yahoji fate haalande ene jaaha ene wiye Aliou Cissé woni koye haaldude fédération mo leydi Mauritanie ngam ardade équipe nationale mo leydi Mauritanie. O holliti ko ɓoyata ko ma won keblowo goto e équipe aji o hollitani noon holdin leydi o wawata ardade. Kabaruji men coftal balli ko ɗo kaaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde foof. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alarba nogas jeeɗiɗi lewru novembre hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. Oɗo journal noon ko musidɗo mon Amadou Tour haldunoma e ballodiral Tidiane Niang toon to Nouakchott. Yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.